voilà so neɗɗo heeɓi bammal nder sal heeɓi ko laari ko laare dañama wona ɗum bisi colama mbaɗama e debbi ko laare dañama ɓara laara ɗum ne laarma on darodirat tan wona min beltanima Allah Mansour min beltanimama no feewi ko beelama addi men donc Baba Mal o waɗi feddali kollere ko Jolfu wiyata ko ɗum woni o waɗi feddali kollere addani min weltade ko timmini aadi hakkude mum Daaru Cubbu woɗɗani jontaɗo kala ɗo hoɗi ɗon woɗɗani nde wannoon yimɓeɓe fof tawe ɗon o hollima noon ko woni hakkude mon ko ine foore makko kam o hollima ka miñiko o hollima ka sehil makko o hollima ka giɗo makko o hollima no jiɗirɗamo ni kono ɓurdi noon no yiɗirma sabi hande Dakar fof ne sohli ɗum ɗo e o ñalawma o ɗo fof Dakar fof ne sohli ɗum hande yimɓe mawɓe yontaɓe no ma ɓeeni ɓe ɓuranima jibinande wonɓe laamu heɓe moni hen fof ine tuwono Baba Mal arti galle mum kono ko an Allah hokki chance dañde chance ɓuuri hebde licence sa dañi chance yettu Allah nde wannoon giƴiraɓe ɗiɗo meeɗi waddude o wi guiƴam hay hunde ala ko ɓurɗami so wona chance o wi guiƴam ko heddi ko fof nawno yaafima ɗum ɗo chance kono noon aɗa jaɓi ko gonɗa ko dimo yo jab wonde dimo ne weli min minen aɗa nehi aɗa deeƴi aɗa heewi limagu pulagu ne heewe nder ma nde won noon koɓɓillo so neɗɗo wiyama ko jaawo holɗo jeeya o jeeya ko to wuro ne wiye koɓɓillo holko woni koɓɓillo woni koɓɓillo ko taballeji ɗiɗi tabalde jawɓe tabalde kananɓe tabalde Almami Abdoul tabalde Galle Diaw ɗi ɗiɗi gonɗi ɗon Almami Abdoul tawi ko jawɓe koɗi koɓɓillo Mouhamadou Lamine kuɗi kumo buɓo joni barka mutatamani jawɓe noon ko jaw dalle Birama Sowa e wuuro Galadio Demmo Yeryawa sabi jawɓe ndendi no mbi gueto laamotako sabi ko bonɗo mbaji si o laami gueto wari si o laho laami gueto wari sañƴe fe lomti gueto wari modi sañƴe fe laami gueto wari hamaɗi ñaɗa dande lomti ɓe mbimo dokkimo tabalde saabu o gayni e tilloɓe newe lilaɗe pour e jondi jaw so faftima darima nde waɗi noon fantan ne yimi konngol gonga o wi aynaɓe nayi ne keewi kono ɓe gona gotum ko gonga ɓe mbi ɓeyto ko aynaɓe jaw dalle Birama Sowa e ɓuuro Galadio Demmo Yeri Hawa Alpha Ka Mamou ɓeyto ko aynaɓe to Pilo anda Moussa Balla Dogay jamino korka ñabina fulɓe fotɓe ndema pillide gaynaka nangue kuman janggan mbeɗe gaynako nayi ɗo fawdiri koyɗe makko ɗo kanko Elasa hay Fuutanke goto hutaki mum hay goto laatatamo wiyamo so tawi na jinggani Fuutankoɓe walla sa jinggani fulɓe ɗo woni ɗo ko Basalier ɗo woni ɗo ko professeur de l'art ɗo woni ɗo mo wawno wonde ministre leydi on wawi wonde directeur général on wawi wonde professeur mo jangguini aduna kono ɗum fof yiyani ɗum o yi ko pulago ha mi waranimo noon ha mi warani fulɓe min ganda noon kanko so ha mi wari moye fulɓe kono kankam ha mi warani fulɓe makko sabi ko kala aadimo adduɗo e fuɗɗo timmini ñimmoɗa ɗo ƴetta avion naata Londres walla naata France yiya tubak boɗejo coyi haalanma pulaar ko nde o jibinande ɗum are leydi he kono nden mbiyeten ko tukulor en fof nandi ɓalli kono ɗum mbiyeten o kanko iteɗen tukulor ha mi warani ene makko itti yawade ha mi warani enen yonta makko o ha mi warani Aissata Samba Boubou Yacine jibinɗo mo kono ha mi warani Baydi Mal e wan noon ha miji tati so no gone neɗɗo tan feere mum boni aɗa andi Bocar Amadou ɗum farno o wi so ɓiɗɗo malama roni bammum yaɓɓi koyngal bammum ɓornima faɗa bammum darima e felo bammum ko kontateno e bammum fo ne haale mum so yalti wiye koɗi kardinande e bammum o wi ɗo ɓiɗɗo no moƴƴi o wi kono ne woodi hen ɓiɓɓe ko misida ɓiɓɓe ko woni misida o wi woni so tawi a jibinama ɓi baba garle o wi a yalti o wi tawa ala ko mbawanɗa hoorema sa ko mbawanɗa julɓe ɓe ala ko pirtuɗa e jamanu maɗa o wi jalta o wi mo kawɗa fof wi Allahu akbar nde ko ɓi kaari woni o wi a wonti miside a woni jama o jiggi eyyi feere makko boni o wonti miside a noon wona miside ma dema woni minen rewɓe ma ɗo ɓe fof
mona amen fof galle mum dépasse mum ne kura mona amen fof so manquirama hunde namnoto ko an mona amen fof so fini subaka julde heɓat hirsata ko jawdi ma mona amen fof hokkata ko dépasse ma tampi ɓoyi legam ala mi tampi ala goytani kewɗi ngala heen sago ma ko fini subaka fof aɗa waɗa fof koyɗe ma dara bande en sabi hay fuutanko goto daratama wima fayi hay goto ha ɓe waɗani min sababude koye ma min joddida amin mbawno yoddude ɗe e naalanke mo wayani no mbaɗa ni ha mi waɗa min minen ñeeñi ha mi waɗa awruɓe ha mi waɗa subalɓe ɓe ndenduɗa saaɓe ha mi waɗa fasiraɓe ma ɓe ha mi waɗa fulɓe ɓe kono ɗiɗo ha min fof ngala wello weloji ɗi fof a heeɓi ɗum e jungo ma a wiyata sinno andi ɓuuri bonde neɗɗo fof ko sinno a woni naalanke a woni haal pulaar a jeeyama Fuuta a wiyata sinno komi fuutanke walla so tawino mbiɗa yiɗi leñolam ngol walla so tawino mbiɗa yiɗi hooram walla so tawino wonno mbawmi nawde leñolam ngol ɗiɗo sinnoji fof ngala e ma an ha mi warani ñeeño mo jiɗɗa nawɗa e jungo mum mbiɗa mboɗo yiɗi oɗo ñeeño on ha mi warani ɗum ha mi warani gawlo mo nanguɗa e jungo mum mbiɗa mbiɗa yiɗi o gawlo ha mi warani on ha mi warani subalɓe ɓe ndenduɗa saa ha mi warani ɓe ha mi warani leñol ngol jibineɗa ngol ha mi warani fulɓe ha mi warani Fuuta ko ɗon jibineɗa ha mi warani min minen so wiyama ni ɗon wiyamen mbaɗa etini ha weɗi jeeɗi neɗɗo dañi ɓiɗɗo baɗo no mbaɗa basol haalata haala mum walla wona kono Mansour ha mi waranima hande daaɗo cuppu tinino a jibinama ko gonga komɓillo tini a jibinama ko gonga ko neɗɗo ñagoto Allah yoɓi jibin dabɓo walla yoɓi jibin jolo ko ɓaɗi ta debbo ko suusde gacce tan wonduɗa Allah jeeyi barke mum so jolama waɗay debbo so jolama waɗay jol a pottatamo plende hamdama so remoɗi conka o waɗa yumma wiye ya yettuma o wara bamma wiye ya yettu Allah ɗum ko Allah tan dañi ɗum neɗɗo goɗɗo dañani ɗum ɗo wela fof waɗata barke makko ɗum waɗi o waɗi barke makko e ma ɓiɗɗo baɗo no mbaɗa ni noon ko kañum déplacé ɓiɗɗo baɗo no bamma wayi ni ƴeew kiloji ɗi min jogui kiloji ɗi o jogui mum ko tawi min Dakar ni hay hunde ala to jimmi yaade hande so wona waɗoyde delo jukkal Mansour Dia minen fof kadi hawɗe min beela nde waɗi noon so welama hunde minen fof min belete sabi baba so welama hunde sa wiya ɗelti ɗum hen jota ala ko ɗum tan weela ko ɗum waɗata dimu ko noon wayata bamarankoɓe mbi 100 ans comment clé dumu koɓe mbi tout 10 ans la même parole ha mbaɗa mbi duuɓi sappo e konngol gotol ala ko way waɗ ɗum so nandi makko hay hunde wawa waɗi omo arde délégation makko timmuɗo ɓe o yiɗi o sukti o hooli o rewli ɗum caggal makko omo jogui temedere neɗɗo gonɗo toon hakkude piyo mbobbo e piyo Bouba kono ɓuuri haalade ko minen min woni fulɓe kanko ko fulɓe o yarata kalɗinen Allah wonde bandiraɓe woto wiyeɗe kala haala efni kalɗinen Allah kanko ko pulo enen ken fulɓe ko enen suumi yen dade makko en kaldanta Allah jol fuɓe noon ne kaali konngol gonga mbi tukki dekka am no wawi kami dekka tukki defa am ay Mansour hade ma immade koɓɓillo tawa hoɗi ha bari tawa joguima tabalde a joguima geɗelol a joguima geɗelal tawa watti yimeɗe ñiwa ala gaynako haade ma nadde leydi hen ɗum fof ene koɓɓino ɗo geɗelol ngol e geɗelal ngal e ñiwa ala gaynako o fof tawa watti yimeɗe ɗum juɗmum perɗa nde perɗa nde noon won temedere koɓɓillo nadde datuɓe carte d'identité e rewe lawol ma hen e ƴeewa ko ƴeewata ko kono nde garɗa joɗɗa to marché ɗo nde yimɓeɓe fof tini a jibinama yimɓeɓe fof tini ɗo no marché ɗo juuɗi kadi ƴewɗa debbo mo ɓurɗa yidde cuɓiɗa ɗum ndesɗa ɗum aɗa andi debbo sone woya so tawi goɗɗi mum mbaɗi lappol tan feere boni ko debbo bonɗo mbawi coofɗo wonata debbo sone woya yo gongol immoɗo tan toɓɓito e reedu he walla toɓɓito e becce he ɗum woni bojji debbo kono lappol ɗum mbawi wadde ɗum tan ko naggue kala nde jiiɗa goɗɗi mbaɗi lappol debbo yoɗani ndesɗa ɗi bamma hono ma jibinanma hono ma nan ɗo ene ɗo ɓe mbi ko neɗɗo wiyete res bande ko beele aɗa jibina ko nandema feere boni baba ma yi kay ko adi julɓe kiɗo kono feere boni baba ma yi galle boni ko hammadi galle yenna wonde bammum noon ɓuuri ronde bammum gona bamma ɓuuri dona bamma sabi so baba ma yi hay ɓiɗɗo gowrondi lado ene rona baba ɓuuri tidde kay ko ronde jikku baba o rona galle baba waɗa hirande nde baba wanno ƴeewa ñamannoɓe galle baba fof ñammina ɗum ɗum ɓuuri mettude ɗum ɓuuri hamnade ko ɗum mbaɗɗa e daw cuuɓ galleji ɗi ɗeɗa kurna ɗum galle nene ma dépasse manque tan
galle ma dépassement gata julɓe aroɓe ɗo miskineɓe mana subaka fof ne totte hunde ne jaha a wiyata hoyi a wiyata mi tampi a wiyata mi juggi a wiyata kakam gasi nde wanno neɗɗo andi ko Allah tottata ko Allah haɗata ja ko kala ko ne wiɗimi de gendarmerie rewani an mi ceenaka ɗum noon fof gandi welti walla wona ha délégation gaɗuɗo o eɓe min tawi ɗo oɗo Adama Dia neldi yanke goɗɗo to Paris so yimɓeɓe pini dawa data e liggey usine aji he ɓeɗo so pini naata e restaurant ji he ene data liggey ɓeɗo so pini jaaha mairie ko toon gurnomi duuɓi 19 mboɗo ɗon ko woni toon fof mbaɗa andi ala fof ko maddumen tan kanko noon nde fini nde o wimi ƴewre pulaar mi yiiɗe pulaar o dañi dande gorko o buggi o waysi hunde fof parinaɓe mbimo sabi sa darima wiye suuda pulaar tan pulaar atto ñindema oɗo fayi o ƴewata liggey ko noon wiyata toon min gurno minen fof min gandi o dañi dande gorko o fusi becce makko o nangi konngol ngol wittuno gangol aɗa andi so neɗɗo ne ɗanno ina yowa konnguɗi tati so wi nene mi yeehi jummo wiyamo yo Allah wat jangue sa yeehi ko mbatta o so yettima mamma galle men ngol yowama dow caali o wiya nene mi yeehi nene o wiyamo yo Allah wat jangue sa yettima ko mbatta o soɓe dañimi nafa hen bandam en ngol ne yowama dow caali o wiya nene mi yeehi nene o wiyamo sa yeehi ko mbatta o soɓe dañimi attira e wuuro he ngol yowama dow caali jaha maha galle mon o ngol konngol yewte jottoɗa daña ndenda e bande en ngol ne yewtama daña gattita e wuuro ngo jibinoɗa ngol konngol ne yewtama kono ɗiɗo konngol tati ne metti yewtude nde wonnoon gueɗe tati ine metti e gudete honno e antide ko yinno e wadde ko wino ɗeɗo gueɗe tati ne metti to kono noon attata ka wowi ɗon antide ko jinnoɗa adda ko tampere a fammi wadde ko wino kadi ko tampere ɗum ɗon fof nana e ma Seydi Dia min beltanimama e radio ngo guddiɗɗa toon aɗa falo hakkude fulɓe e wiya nanide mana e yimɓe bonnude pulagu enen bonna pulagu ɓe aɗa falli ɗum an Seydi Dia min beltanima Allah min beltanimama min gaddi koye Mamma Gaye Abou guitariste international kadi ko Sehil Baba ko pasumum oɗo ko ten utti ko ten duuguel ko pasom o ko pasumum o kadi ko mumniko ko neɗɗo jiɗen omo jam ko wona orchestre ndiɓe oɗon gandi so tawino ko orchestre ndiɓe o wawno woppudemo ɗum renɗo ko bandiraɓe eɓe jimbiri guila orchestre o kewani Allah waddiɓe ɓe gondi kadi ɓe gondi ko gondigal jam e Allah enala ɗum ɓe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif on woni oɗo mawɗo moƴƴo kono yimɓe koyɗe mum ne waɗi yone mum ne tumiri huccine men mo buuɗi jonde laamu nani oɗo Mansour Bohrel Baydi Doumel Baydi Penda Mbaye Hawar Kumbu Farba nde laamtoro dognata dimaɗi ɗi nden ko taani ko wonduno e mum ina wiye laamtoro Hamadi Gaye ko feccana tuggude gueɗe ha yetti Podor ko so tawi gawlo dañiɗen guese hande hotan ne wiirte Sénégal émergent moni fof ne remani tawa no hooti hande mo remoya kono haɗi mo remde ko rawa ɗum ala andu ko tubbalno joom gubbol mo ngol neha oɗon noon gubbol mum ngol laarene emo ngol sawora Mansour eyyi so woppi tan o joñi Mansour so yeehi galle mum sagginata eyyi o woni Mansour Bohrel Baydi Doumel ko gawlo Toro 1639 ɓe naati leydi ndi eɓe gonde koli teŋelle gueɗe liigi heɗende koɗe wal jalgue ma kama nden ɓe pesoto ko ɗeɗo ha naata gam gutte ɗe 1639 funtu naati leydi men nden ɓe naatde koli nden wambaɓe ndimotono ko nodoyi no itti buubaji ɗum waɗi soɓe jima fantan ɓe mbima ñaayi bawɗe sabareji kelle kuljinaji nden noon wambaɓe piyatno ko buubaji nden mabɓe suudu pate garde mabɓe ɓen woni tandar ali kanta e janta tumane dindum ɓe mbiya bawɗi fof pusi haddi bawɗi ali ɓuuri pate samtani ɓen garde ɓe 1639 funtu naati leydi ko woni gawlo o munen maɓɓe fof nangue jungo goɗɗo wi ɗum kalifa ma Allah ɗum waɗi ha hande ko ɓe jahata ko fof sa wi baba assalamu aleykum dal wiyatama ko Farba gueɗe en e junjuŋaji taane en fayi jeeri fayi waalo en kamɓe ɓe piyanten ko kamɓe piyanno junjuŋaji ɓe meeɗa hebde junjuŋaji e aduna mabɓe ɓe piyanno
mo na ma wole anani o woni Mansour o do ko minum bab mal kañum woni hoolaare mum ko junngo ñaamo ko cubballo kewɗo leydi jogii teddugal ko ɓernde yaanje jogii ko mesalal ene yewta hakkunde makko e baniwde wiyete ko Abou Dia wasataake oɗo noon ko leydi makko en coofu mbiɗi jaa ɗo ɓeɗe makko jam mais ñalla mo wiyete wamalam adduno min ɗo Mansour ko ɗum addi min ɗo hannde ɗum woni koyɗe makko ko adde teddindem e teddinde daal cuɓɓu e hollude daal cuɓɓu holko woni hakkunde mum ani o joom suudu ma soofaani keɓɓe caggal ma Hawa Dia mo wona aɗa anndi debbo so soofi sone lelima caggal gorko mum sone fof wiyata ko yo hakkeyi eyyi noon fofata yo hakkeyi ɗum woni wonda cuutali mawɗi ɗi ko so yeehi noon ha fini subaka tawa kine ɗe keeli wima i e bammum kaari ñawwaali tawa kine keeli han kadi yondi ɗi eyyi ñawwaali on fof ko heɓani juutude e balɗe anani kono oɗo fofata caggal ma ko yurmi daña ɗum o fofata caggal ma hay so tawi o deppula andi ko wurmi daña fofata caggal ma kono yo hakkeyi kay Allah hakkuɗum maɗo oɗo terrain joƴƴini hen debbo pul nde nayi ɗi e beyi ɗi e baali ɗi gornetede on saha an ɓe darta kalis ko ɗum ngal teddugal addi min ɗo Seydi Dia addi min ɗo ko mawni o sehil ma giɗo ma yeeso e caggal ari teddindema ene adde gawle mum mbeɗa sikki Mansour ene jogii ko heewi ko haalata heen nde wannoon ene jogii ko heewi ko tawa hakkude mum ene jogii ko heewi kadi ko wawi settade hakkude mum ɗum noon diina gawol bande ene sehilaɓe ma e fuutankoɓe ne keɗima kadi fuutankagal ngal so wiyama fuutankagal wiyama bammal tan wiyete ko Mansour Seck wona alani leydi ndi laamola ko premier ministre président de la république wona ɗum haamuy leydi ndi minen noon komin ministére forces armées en porte porteur minen woniteɗo bisimillama premier ministre chef du gouvernement a jarama Amadou yimɓe fof beltima ko moƴƴuno e haala ka fof a haali sobaɓe min ma taw so neɗɗo weltima tan wooda ko fulli kono ɗo ala fof kine watta hen sana yimɓe ne belti kadi a ɓeydi kadi tiinude ko timno ko hanki taw hewɓe tinani mi tiiɗi kono hannde ɗo settini tiiɗi woni hakkude men e miñiraɓe men o Mansour e ko kalɗa ko goo geɗe kewɗe cile kewɗe jolle kewɗe mbeɗa tawtara ɗum to galle bammaɗo galle mawni ko galle makko o ari mbo arde ɓesgu makko wona goo wona ɗiɗi o ari mbo arde sehilaɓe makko wona goo wona ɗiɗi o ari kadi mbo arde ɗo foti ardude ɗo foti foɗɓe mo ñamtude kadi wona goo wona ɗiɗi hande bammaɗe finde subaka noddi téléphone mi tari ha saɗa juuɗi o wi hande de goo ko daare cubbu Mansour Dia mbeɗiɗi waɗoy ɗum jaaden mbaɗi ɗum junguuri hasi ñalawma hannde o saade Allah walli yen en ngala programme te o sara waɗa hay seɗen gonno e sunu omo duusi men e sunu o ala fof ɗo woppi o ñalde men o walde men ko wona ko ɗum kanko kewe famille am ɗo ha Podor o yahat o huɓɓo oto makko waɗa essence ma ɗum minen amin ceeti ɗum noon so ñalawma mawɗo poɗɗo ni so yonti ala kulle haalino ɓornoto faɗo makko o wakkito dolokke makko ko foti ko rewde e makko rewa e makko wonno ko hoore laañi njuurde o sindoto minen koɓen mbagonki so daasi tan min jaha ɗo wiyomen nde fof kadi ɗo men nde ɗo joƴinen fof kadi ɗo men jotto wonno ɓe mbi dimo yahata gooto ñamata gooto jooɗota ko gooto kadi ko min wonno Fuuta hanki bammal ko bammal leñol en mbawi wiide bammal omo jogui noon yiɗɓe makko sehilaɓe makko ɓe ganduɗa ɓe kanko tan yiiɗen ɗumen e fittani makko kono Amalaba wirinani hande galle ministre uji kewɗi hande ina ɗaminnomo mo ar mo yetto toon kono ala hande ñalawma hande o kikiɗo ko galle makko mi yetto dartu tan to Mansour mi yi ɗum mi yi jirnamo yi ɓesgu muɗum kadi mi luttu ɗum teddugal wonno noon teddinte ko gandu teddugal rutta teddugal kadi ko gowɗo teddinede
ka gowɗo teddinde ko gowɗo teddinede o ari noon ko wufudemo teddugal an e yimɓe ma hoddiɓe ma bandiraɓe ma jignaɓe ma debbo e fof eko saki ma fof ɗum noon Mansour min gari ko waddemo julmo wuuri min gari ko ñaganadema Allah cellal min ñagoɗoma yo Allah ɓeydu mbawko ka kala ko mbawnoɗa duuɓi jawtuɗi yo Allah hokki duuɓi garoñi mbawa ko ɓuuri ɗum nde wonno seede mo dañƴa o aɗa yaañi ɗum aɗa heññi hen hay goto aɗa nimtitani hay goto amen kadi yiita kadi ɗukko so bamma tawa so tawaka kala kadi gueɗal teddugal hakkude guiɗo e guiɗo mum nen dugi hakkude ma e bamma min ñawto Allah ko yalla junɗum kadi min tawi ɗo ko bandiraɓe ma e sehilaɓe ɓe surtout Baba Dia no Amadou Labbo haaldini o laaɓi guiɗo ma par ce que min joddima radio Sénégal min mbaddi toon hirde o honniti kadi pulaako wonnguyi makko e kadi ko jooɗi koye France ko waɗa toon représenté ɗum ne weli men ene mettani men yo pulaako yaay bammal nen waɗa hen ko foti ko wadde hande aduna o foof tartima ɗum ha hawrini ɗum haɓɓi ɗum waɗi kamil ne fayi hen newɗe muɗum so goɗɓe woɓɓe nde ɗoftima suhaɓe ɗoftima e ladde ina mbaɗa ko way noon ten en kadi mbiyete kote men dufe kosam men wonno hunde yo yaaƴi kanko ko fonno hen wadde fof waɗi ko fonno hen dañi fof alhamdulillahi rabbil alamina Allah o dañi ɗum yettere Allah ɗum noon jiiɗo mo ñanti jiiɗo mo ɓondi ɓerkude ñanti ina goni poti wonirde ni ɗum noon gacci ngala eɗen jetta Allah eɗen ñagono bamma juude balɗe moƴƴinde batte amin ya rabbal alamin yo Allah hokkumo sago makko Allah kadi andi ko ɓuuri ko e makko yo Allah waɗan mo ɗum minen ko Amadou Labbo wi ko ren ko gubbol tan minen koɓe ndiɗɗi so duñingol tan min puftat gon fof fidiro bange ko noon ne welti ɗum noon no wirni wonde mawɗo moƴƴo o gardiɗo amen sehil amen guiɗo amen ganduɗa wona guita tan windira men ala pasu makko hen woni Mamma Gaye sa wiyani wiye deede mamma ɗum ɗon ko mawɗo no lesikkini eyi mi ɓendata mi yettata ko ɗon hande ko ñawmo juuɗe donc an wawi toon yettade won wona mi ɗum noon Mansour togor ko hollitema tan amin belti amen beyti yo Allah hokkumen tawtede o saaha mo woni yo Allah hokki sago ma ya ɓoy dognede andane hoore ma ane jeewma moƴƴo o ɓinguel amen baaɗi amen belɗo yiide belɗo wonde présenté e ɗumoma ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe jaafoɗon ɗum ɗo tan wonɗo koyɗa men jammo nen jengga yimɓeɓe koye julde ñallini ko tabbuɓe kono noon ɗum ɗo kam il faut min mbaɗum ko baat on jarama elage adama arde seeɗa rek mbiɗen seeɗa ɗum noon wiide haala caggal haalde wona hunde wemde kono ɓaade ko weltare ene fuudinni ha feewi somi welama wiye jammaji kewɗi gonino jammaji belɗi kono jamma hande o kadi jeyama e jamma ɓurɗo welde tawno Pulaar ne heewi wiide so tawi aɗa yeeya ɓuɓri so jamma ari wantir so aɗa yeeya ɓuɓri jamma ari wantir amin beltotono somin nani dande Baba Maal amin beltotono ndenin jeeɓi Baba Maal e télé ne wela amin ha feewi wadde jamma hande o holko jogori wonde min ñamdimama eyyi min beltima Baba amin mbima ya wuur ko juuti amin amin mbima ya wuur ko juuti amin ya rabbi ɗo jaɓɓuɗa ɗo min jetti Allah noon hunde fof ko sababu tawno subalɓe mbi ko sabu waɗi sababu ha sabunde sooda ko sabu waɗi sababu sabunde sooda ko tekkere nde ɓornade ha tekkere nde tummi ko ɗum saabi sabunde nde sooda takkere nde nawama e wuppoya min jiiɗino joddade e ma min mbiyetemi gelgal Gamaji Sarr min jiiɗino joddade e ma ko adi hande kono hunde fof ne waɗi sababu kadi ay heñare heewi adde ko weñare min jiiɗino joddade e ma min dañani damal holno min joddata e ma kono Allah addi damal ngal kono holon jiɗɗo so danɗaɗo gurdam kono jamma suuɗ wallahi tawno min ñaldiɗo weɗi min kirdiɗo metti ala fof ɗo min jaadani e nder aduna o kanko jamma suuɗ
ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo baawɗo yidde ina gasa wonko ngannduɗaa e makko kono minen kadi ɗo yontiɗaa ɓe yonta wonko min nganndi e makko surtout ma min Dakar ha waɗi feggere surtout ma min debbo makko non takami fenna ma suur ko pulɗo ma suur ko jiɗɗo hoore muɗum ma suur ko pasniɗo hoore muɗum oto makko mbo jogii o ne diftotomi joom suudam to kalmankude baba ko kanko wi Mamadou Yabo nana ko seedi kanko wi gelongal ndimina o wi o ko min addoyta ɗum kala ko waɗate heen to fuutankoɓe kanko waɗi mi annda hay hunde sana mi jooɗima Dakar ha debbo o ari tawi kam ɗo kanko oto saabi ɗum Allah to wawno wiide ko dimmi kono dim holko mbaɗa min hol mbaɗaede mas yidde wadde baaba wiide ina haala ɗo wona hunde welde kono baba hakkillaji fulɓe e hakkillaji fulɓe ken fulɓe hakkillaji fulɓe pop nani jowi e dow dande ma kadi woɗi ko teddi hande kono enen ñaago Allah ya barke jamma hande o e moƴƴere hande nde yo Allah yettin anniye ma e faadani amin ya Allah baba so wonan an en gandal paani ali kulade so wonan an en gandal paani haɗa yawa ko gonɗa ko neɗɗo kala ko woni ina yawa ko woni ko aɗa yawa ko gonɗa ko kono pulago ngu yawani ko gonɗa ko baba amin jiiɗe joddade e ma baba amin cohla joddade e ma nde tawno hande so tawino hande mawɗo fulɓe ina fiile hande mawɗo fulɓe ɓe mbi ka jaalal leñol minen min mbiyanma ka mawɗo fulɓe sabu tokatam gelgal fuuɗo jeysiɗama ɗo wi yidde hoore ma tawiɗo koye timmal fasnade gendum ha sella ko neɗɗo gal rende ganni mum ha hisna koye cagatagal ɗe gueɗe so tawi neɗɗo o andaɗo o wawa andomoni kam haɗa wawno wiide hande ko dañɗa koye aduna yonima te hande kala mbawɗa yaade ɗo waɗno suurade baba hande ne haalata haw eɗen keɗi haɗa wawno wiide hande kala mbawɗa wonde hande e aduna o haɗa wawi suurade ɗo nen tawɓe tampinani taw leñol ngol tampinani mais ayibaji leñol ngol nanata ngol kono nanani te aɗa andi leñol fulɓe leƴƴi fof tagaji Allah ɓurno tagde e nder windere kono leñol fulɓe ɓuuri hamnade ala kono aɗa andi kono haala ne feñinen wadde fulɓe mbi so tawi a namdama e weendu so tawi ndu ɓeeɓi sa tawaka ɗon yo batte pelemata ɗon baba mala tawama ɗon baba mala ya wurko juuti amin baba ya wurko juuti amin hande paama funnangue e hirnangue e rewo e woro e ndu ko wotoru ko an moyninte endu ko wotoru ko an moyninte kala nda moynani leñol ngol kamɓe fof ɓe goyat wadde baba ya ɓoye moynide leñol ngol amin ya Allah mi weltini seydi ma jaram jaram yettuɗal no feewi yettuɗal kadi no feewi no feewi no feewi nde wonno kala cukalel kono fijiri yo fijiri jam so tawi gila jomum famde yimata ko baba ma ala heddoto ɗi sowona baba ma e gurdam ma Allah yi ha rokkima a joddine baba ma ɗum a yettata enen gila min famde ala ko min jiiɗi ala ko min musa nena wonko haali hen nane seeɗa kono ko Allah andi ko amin ñaganteɗa ko juutde balɗe juutde balɗe juutde balɗe amin ya Allah nde wonno ko wiyete ko nalanke jogii leñol nalanke so wuuri leñol mumnat bamma ɗo nawɗa leñol ngol Allah tan jogii gonti wona mi yaruji jaɓata oɗo Mansour Allah waɗi jiɗi ɗi o jogii e baba nande Allah andi ɗi o jogii toon biski yimɓe ɓe ɓe mbawi tan ko yiide e cetto kono woni e nder ɓernde ko joomiraɗo e jiɗaɗo gandi ɗum wallahi wonko ngannduɗa seeɗa
kono ko ganduɗa ko ñaaguiɗen jomiraɗo yo juɗɗo ɗum ɗo o rokke en juuɗe balɗe battata moƴƴe woya duusude leñol ngol amin ya Allah Baaba Mal jilli nde wonno a haali wona kono soode neɗɗo forstaki yiɗi so tawi woni tan jawdi a wirtima jogoriyago keeɗo so woni no jogiiɓe yimɓe a wirtima ha heewi debbo so woni ko duuɓi a wirtima ha heewi debbo so tawi hannde goto men yalti wi oɗo de koto Baaba Mal galle makko ɗum komnita kono nde wonno jilli no poori fawaki e duuɓi fawaki e jawdi jilli ɗiɗo ene ñaagi jomiraɗo yo ɓeyde ɗum ɗo o rokka en ɗinɗon o rokka en juuɗe maɓɓe hakkunde men oɗo kadi ko sabi Allah wadde noon en ñaagi jomiraɗo mo katen kadi ha ɗum ɗon kadi wawa juude amin ya Allah Baaba Mal nde weeli sellani neɗɗo ñamata yarata kala subaka fini en jonoɗa kala mo andi duwanade Baaba Mal wiya Baaba Mal waɗama taggi ɓuuri foof kala Baaba Mal ɗo fiji e pari en jaɓat koye ñehen so wiyama Pulaar en jaɓat koye ñehen nde Allah artimi ɗo min andi hakkude mo ɗon wayi ko welam e weytan noon neɗɗo jogi kala min kaldi hay so tawi mi haaldani Baaba Mal aɗa huppiti Baaba Mal hanki mi kaldi nan so min kaldi a huppite kala wonɗo wadde noon hay so tawi en jiidirani jilluɗin nan ɗon ɗo daraniɗa leñol ngol Baaba Mal ɗum ɗo ñaguiɗen Allah ɗum juut yettudema kadi no feewi kadi yommo yek jamma hannde o neɗɗo wawa haalde yettudema no feewi yettude kadi yimɓe ma ɗe ganduɗaɓe ɗum ɗo kadi jilli nde wonno minen guila min panɗi min jii mamma min jii Mansour wadde noon Allah ɓoyni ɗum ɗon joɗɗi amin ya Allah jarama no feewi jarama amin Mansour Diaby kala ko waɗana e moƴƴere e teddugal ma haaldi en tawno kala ko waɗi e kala no waɗiri kala gonɗo neɗɗo so daari ɗum tan malla so siwtanama ɗum malla so woni seeɗa mo ma andu ko ɗum ko waɗirani ɗum théâtre waɗinani ɗum yidde andede walla yidde tinede waɗiri ɗum ko sabi Allah ko ɗum min jiyama e jiyama ɗum noon kala welanno e haala haalama woni yamallam nandi ɗo lasɗi ha yettal ma e Mansour rewi ɗo e ko setti hakkude amen e Mansour Dia ha tengtene ɓe cifri minen arɓe ɗo hene ɗe minen ɓeɗo tan emin mbawi lomtade wona jiɗɗal tande wonu hay jot fuɓe min gondi malla womarankoɓe sa yi Mami Kane ci somi tottimo micro hay somi puusimo yo yim tan kula jam malla morso goɗɗo mo ganduɗa wonko yimete hen goɗɗum kanko hujjiran koye Mansour Dia law ande so waɗinimo moƴƴere tan so tawi tejamal kanko tan jiyata kadi ko ɓuuri welde Mansour woni kala ko waɗi o waɗirta ɗum ko yo yee walla yo ande walla yo nani a yennimo suuɗo pour goɗɗumen cuusal makko so yalti tan taw ko pellital makko e yidde an no teddindema fotiri noon so wona ɗum o yiɗani ko hay yiyeɗe e nder renndo ko tawno ko ɗum gonga pullo noon ko noon waya e pullo yo golle mum mawɗo kono noon yo ndimama muɗum hollir nundal gong minen emin belti komin gari ko ɗo henne hannde min belti tawno emin jettira Allah ñalawma oɗo e jamma oɗo no fotiri ni Allah rokka min wuurde sellina min ha min mbawa dañde tan yettade ɗo ene galle o min jiya Mansour min jiya famille makko min jiya koriji makko min jiya sehilaɓe makko min mbaɗa tabande hawo tina kanko hoore makko kala ko waɗani min minenne min jiiɗum wallahi so waɗani min beltuɗa
won heewɓe no mbaɗana min noon kono noon peut être ko sababuji goɗɗi naatata e maɓɓe kono noon tawno minen man gandi ɗum gongo e makko nde noddimi tan Mansour mbi mum hannde jamma noon so aɗen mbaɗani fijirde en jahani hayno jinno ko nduson kam yimɓe galle Mansour par ce que no ummortoni galle makko omo dañ joom suudu makko hay wimo oɗo mbo findini jooɗi o waɗa hirande makko o ara taw ɗon sehila ɗon ko yetta ko jogui o totta ɓeen o weltina men taw kadi ɗum tan ko respect aɗa andi sa yiiɗi ɗum tan kolata ɗum joomum toujours ko respect ɗi jurum anani gallam woɗɗiranimo anani ɗum noon minenne kadi somin dañi hono hande arde ɗo ene tan ha kanko tan hay sono kanko tan goto men tawi ɗo o tiri kamɓe min mbaɗi ndemɗo tampane min gari ɗo makko ɗon pour wiide mo Allah jarama jarama sabu noon nde min tawi ɗo ne bandiraɓe anani jamma ono heewi wi onon kono yonta kesa ore moɗon fof ene liggono leñol ngol no wirni horo mi yaw min ko gonmi ko onon kala ko jawe ko mbaɗa ɗum mbaɗa ɗum taw noon mbiɗa heewi ɗum haalde min yo Mansour sinno min tijjinoko walla min cikkano ma wat saaha yonta goɗɗo ma ar taw ko sukaɓe wonɓe komin goni ko yimɓe komin jiiɗi ko ene eto wadde komin mbaɗata ko ene ɓeydi kamen e pulaar tawno komin goppi jimi ɓenoni min gandano ɗum ma ar on ɗum gonnon ko rokkude min woni anani min mbiya tan ko Allah jarama Mansour a jarama a timmi sababu par ce que hande a rokki min kadi ɗo dental gongal gandanɗa hoore ma ko minen jeeyi kono noon gandodiral alano ɗon gowdiral alano ɗon riɗo wirnagu natti wonde hakkudere maɓɓe kadi softede nandi e konuɗe maɓɓe konngudi maɓɓe naata nokki men minen e Mansour en ko onon heewi mawɓe kala ko mbaɗɗon e teddugal min tine koye minen min tine ɗum nane nene ma haala nde mbeɗa yiya hoto on ɗon ñalaw kadi somi miijema tan onon fof ɗo mbawɗon ummorade e Sénégal garon hono aéroport Léopold Sédar Senghor ɓe jabbuɗon liccano e no dental ngal fotirni luuson liccano ha e gallam moɗon toon e janggo muɗum garon onon ɗayne métise kana ɗo no wattirano hono vidéo Africa United ha joni so mbeɗa ndaara vidéo mbiɗa yiya jeeto sukaɓe minen ndeysan ɓeɗe joni hewɓe mabɓe gonti e mabɓe te jiyanomi poɗɗeno ɗum nden so nden nane nene ma haala ɗo mi no mbiɓe ƴewtan oɗo saaha nden Dakar wayano way otoji kewaji situation no ene satti no feewi jaranno jomumen no goni sukaɓe togoso ene gummo e nokkuji ɗi foof ene gara sababu min jiiɗi kaari e kala ko kaari yimɓe ɗum nan hande sa woni ɗo ene aɗa liggono pulaar sabu ko gaddo ɗum fof bertata noon Allah jarama on jarama Mansour vraiment kala ko men mbaɗatna ko an jeeyi sa jiyano tan a dañata ɗum kala ko nenɗo dañi taw ko kañum jeeyi kañum liggani ɗum hoore mum Allah ni yeɗanma ɗum waɗanma ɗum wiyanma ɗum kadi jabɗa ɗum minen mbaɗa minen fof min jaggi hen orchestre dande minen fof noon ene wima jurmo wuuri ane bismima e sehilaɓe ane bandiraɓe ma yen battu min wuuri eɗen meydi en gustade annene kala ko gonda e dow muɗum yo taw ko Allah adi fewnanma lawol ngol ha feewa annene jaɓɓuɗa koyɗe ma liggoɗa ɗum waɗa barke lay kadi ɗum fayi nder pulamu yara no fewi min beltima ɗum tan wonno koyɗe amen baba ɗum tan wonno koyɗe ma seeɗa ina heewi so tawi hande noon ko weltare han feewi hande o weltare han feewi jongal gamal iccide ɗaɓɓawa ma ina namno so aduna haalino hande no weeli kam baba so aduna haalino hande no weeli kam baba hitande arde fof taske awna fijirde jewta e yimɓe hande a waɗani cinɗe hande hirde ko ɗo ƴettata baba koko saɗi saabi ɗum ko gueɗe tati goo waɗi hitande ko ɓinguel men Oumar yalta ko le 26 wonno hande ko le 25 janggo ko waɗante sadak normalement minen noon min mbaɗa ɗum ñande 28 minen nogas jeetati inchallah ɗum ko goo gueɗe ɗiɗi mbawa yaade mbaɗen joni hirde tan en pinoyi hedde gayno hedde wenɗo en mbi eɗen umno ko wadde ɗum wuɗi ɗum naji wawa yaade wona kadi hunde ma woppone
refti en kadi emen ɓe hono anniversaire dande ɓe joni en machallah ɗum mawɗide capanɗe tati dande ɓe min jiɗi waɗde ɗum préparé no hande waɗa rasiya fof wona jamma o tan ko ñawo no ɓuurno te kadi wona tan baba ma e sehilaɓe mum ono sur la scène ko kala gonɗo naalan mawɗo e ɗiɗo duuɓi capanɗe tati ɗi ɓen gonɗuno ɗo henne e nder sénégal e nder afrique nder aduna o ɓe raari tan waye umarde ayton sek yo allah wallum e ismaila ɗo kedalam yousuf kamɓe noon ɗumiji jomumen ɓe haalde min beltimen no haalere kadi refti en salif keyta en alpha blondi en ɗen fof komiɗen duuɓi capanɗe tati minen gonde sur la scène national international ɓen mbanmi invité kadi kon art ɗum noon jamma o ɓe siko jamma mama parani kadi sukaɓe ɗa caggal par ce que ñalowmo waɗde hojomaji ɗi ganduɗa ɗum sukaɓe men nalo koɓe fuɗɗi ko ɗum ensemble instrumental les rappeurs ɓe tawno eɓe teddini ɓe mawni ɗum kamɓe ɓen ɓe jogui ɗum gueɗal mas ene heewi programme ta ñande hen machallah ɗum ma parani kadi koye ndungu gonɗen yimɓe ne gandi par exemple sinno ko fijirde waɗama kadi 6s malde stade amadou bari heewɓe ummotonoɓe ɗo henne par exemple gueeji wawi en yembal en jamma ganel hen na gara par exemple 6s nan gara amadou bari ɓen noon foof ɓe sikki ndiyam tampinima hikka so tawi yimɓe ma kadi en gonde caɗele addata fijirde dow man gon wadde kala ganduɗa ene yiiɗi dande ɓe ñon ene yiiɗi sénégal ene yiiɗi kadi te toppo juuɗe mbaɗa jomumen juumu ken toppude ɗum wonde kamɓe kala babaɗa yafnoɓe mbeɗa yafnoɓe mi wiyeɓe ɓe jarlo eɓe jaafo minen min jalli min jaati ñaaki allah dokkanto tawde ɓenni baba erama tan hande e fulɓe ko an woni mawɗo fulɓe wadde holko mbiyata tan ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e windere ha tengti o wonɓe e diaspora ha tengti kadi o wonɓe e nder nde o windere bandiraɓe tedduɓe hettogaji sa mawɓe fulɓe ne keewi machallah min ko banggue mo gonmi o tan ma taw allah o ɗimi ɗon mawɗo ani mawɗo e nalankagal ngal no ɓoyani ko jarnoɓe salminoyde alpha woni woɓe mawɓe tabital pulaɓe jaw aɗiɗo en kadiriya ya ganduɗa ko to cameroun jeeya liggini pulaɓe e hono tabital pulaɓe e nder aduna o foof ari tawi kam ha Podor min jewtidi tawno meeɗa arde Fouta to e goɗɗo kamɓe fof koɓe mawɓe jaari e nder renndo fonni kono erango ko goto erango ndendal fulɓe hankanti dañi fof jarani ko yimɓe ne mbiya ko ɗum ɗo malla ko ɗum ɗo fiɗi fulɓe dañi fof heddi tan ko yo fulɓe ndentu gona neɗɗo goto noon fewjintoɓe taw kamɓe ɓe gona ko neɗɗo goto kala kala ko jiiɗi waɗde yo taw koye dental ɗum gandi aɗa andi ɓoyata yimɓe ɓe jaaha to ko wiyete ko COP 21 to Paris ɓe kala affaire changement climatique woni mbaylandi ndi woni taarede ndi ɗum noon fof ene ñooli afrique waɗani hayda leyɗele ɗe ko enen goni hen ko fulɓe goni ummotoɓe Cameroun jaaha Niger mo Niger jaaha Burkina Faso no Burkina Faso gara Mauritanie ha jetto ɗo en te kamɓe ɓuuri tampude ne tawno kamɓe jogui ko jawɗele mabɓe jelluto ko ndiyam ɓe ko yooro no waɗi sahaji no waɗa ilam fulɓe no tampa ɗum noon noon mbawten dañde hono solution woni peeje ha ummoɗen e ɗen noon caɗele teɗen mbawi hen ummade taw noon innama aade so Allah waɗi ma fittandu waɗi ma hakkille hayso tawi hunde hoddiroji gaari an kam Allah resndimo ganduɗa aɗa wawi kono huccidirde ɗiɗɗon hoddiroji ha daña solution ngaji ha daña peeje ɗum noon noon wawata tan wonde so wona taw yimɓe goni neɗɗo goto leyɗele ɗe yoɓe gon neɗɗo goto leydi ɗi kadi woni leydi fulɓe gonɗi ɗo ene ɗi e garkoɗe mbo guilnitoɗo min komi pullo gaynako min komi gawowo min komi ndemowo min komi ɗanniyanko min komi commerçant fof ko pulago tan par ce que ɗum koye fannuji aduna jeeya mais kamɓe ɓen no foti foti haalde goto hen fof fannu mo woni o adda hen miijo mum dande keddiɗo ɗum noon mbawen dañde doole yonti noon yonti baba namɗi tan namnadema on goni sontoɓe ko woɗɗi guila suwa yettade jertina yimɓe konnguli moon ina jaaɓe onon jimoɗo jimon
taw ko jibnon ko ɗo arani kono so ɓooyi as ɗum aroyo baba hannde gonɗen ko e julde taske a yi Sénégal no sifiri ni julde ɗiɗi taske julde ɗiɗi korka mais ɗum en tant que onon jogiiɓe konngol holko mbiyeton heen mawɓe leydi walla julɓe wonɓe e nder leydi baba beele ne welma an ala welaani mbiɗa tawno ko juulɓe no jogii fasɓe e ndeer aduna julɓe sikki noon so tawi yimɓe ɓe jiiti yidde feere alay sago mberta hay soko daama alleeca jooɗo ɓe jewtide ɗum tan ko minen min jimi ɗum min e Mansour min mbi yewtere noddi ko faamodirde ɓernde woni jiɗɗo hakkille woni miijotoo ɗum noon fof min jimi ɗum ko noon so tawi yimɓe jiɗi yiide laawol tan koɗo ko jooɗaade tan ɓe ƴeewta so tawi kay ko gongo e maɓɓe gooto maɓɓe fof ko yimɓe ɓe tagi ɗum ardaade ɓe jooɗo ɓe ƴeewta so jeetidi tan maɓe jiɗɗo feere par ce que leyɗele ɗe fof makka de ɓe mbaɗaani juldeji ɗiɗi walla e ha mi tinani de ɓe wadde dakkondire nde hunde Allah kala ko yimɓe ɓe ndenti dakkondiri hen tan Allah yaltata e dow maɓɓe yaltata e maɓɓe wallahi wonde baba nangalam cikkiɗe arde heen o saaha sukaɓe jeeñen koɓe tokosɓe nani e radio wawen amin warde jalngal gamaden alsen soen Abou Diallo Moussa Dia en Houley Ba en calni wadde baba holko jomnataɓe kamɓe sukaɓe tokosɓe waɓe an oɗon jogii lawol no wona laawol tan kaɓe jogii laawol kayda ɗon ɗum tawno laawol ngol gila Tijani An en Samba Thiam en woɗɓe Amadou Sarr radio Mauritanie Ngayɗo Wallaji Ngayɗo en kamɓe ɓen noon fof ɓe mbaɗi hen eyyi yoɗon Baal Tijane Baal en ɓen noon fof ɓe ndemi lawre mabɓe no tawno no hannirta ni on dañi ɗo tubbiɗon ha mbawon yaade yeeso joni noon ko jamanu keso alay saago mbaɗon hen internet mbaɗon hen goɗɗum e goɗɗum tawno ko ɗum tagata golle ɗe wawa yurɓude kadi yaawa kadi yetto ɗo foti yettade par ce que sukaɓe tokosoɓe kalda toon ɓe jogui ko portable jogui ordinateur uji ma yaha an kandi jeyatako neɗɗo fof no waɗi casque e ɗum muɗum jogui ko ɗum en natti wonde neɗɗo welno radio muɗum tan ene heeɓa émission kono dañi kaɓirɗe ɗe ganduɗa hoorema minen min dañano ɗum nden kono noon mbiyatmi tan ko kala ko mbaɗɗon e dow dental ma Allah waɗi hen sutura kadi min mbiyanon bon courage par ce que yimɓeɓe no cogui on no hannirta nanka woni nanka baba ndema aw gaynaka nalankagal e karalagal holɗo yarata o saaha oto yarata carte ɗe nani jeeye carte ɗe nani darne so hitande maayi so blouse fleuve ɓenni woni festival blouse fleuve gacidande maayo mois de janvier fayi février ma nanka waɗe lancé noon officiellement woni hono lancement mawɗo waɗe ɗum Dakar hankkadi golle ɗe pulɗo no haani ko woni fandare nanka ndema awa e gaynaka e ɓamtare ɗum moƴƴi baba jarama a jarama merci kawadi baba a ñagama noon duwaw e haalirde men nde mbaɗɗen ngam fulɓe a ñagama hen duwaw no feewi radio mbaɗaɗo ko radio online ko dingiral fulɓe wiyete so tawi yimɓe ne ɗum wona jahani mbaɗa ya géré sernaɓe e waliyaɓe ɗum koye mumen décision ma Allah waɗi hen sutura inchallah dingiral fulɓe wiyete ko radio ma Allah waɗi hen sutura on jarama barke pulaɗo e barke en ɗa ko sarnama e jarama haala seeɗa vraiment weltima no feewi caggal jettuɗen jinnaɓe jettuɗen men jettuɗen baaba jettuɗen seernaɓe jettuɗen jom suudu men o no wajiya par ce que en jii même heure eɗen ɗimmoɗo hen ɓe jaaha suware baaba ma minuit gonen toon ha 5 heures mbaɗen garten kono foof koye belat makko o meeɗa wiiden haydara o meeɗa hetade o meeɗa waɗan haydara tan kadi mbiyamani pour daña debbo ganduɗa muñanɗomo aɗa yaaha ɗumɗema ɗum nantane laamu ɗo mbeɗa haala ɗum kam mi yettirima ɗum e yettude bandiraɓe sehilaɓe wonɓe ɗo henne e yettude kadi musidɓe arɓe ɗo henne wayno Abou Ba men ceerno Mansour Ndel en kamɓe foof mi weltima no feewi hande kam affaire way mon koyɗol ni par ce que vraiment mbiɗa welti hami wawa haalde mbiɗa andi kam yiddam e Baaba Maal yimɓe yo pamtan ko mbinomi ñande tan ɗum ko dilli saabu Allah te ko Allah waɗi hay goto Allah ko wawi hen Allah noon somo goddiri ɗum woni he yaarude min mi wawa waɗande bamma ko bammal waɗa naata
te mbiɗen mi famɗiri sax waɗande baba ma par ce que aɗa yiya mbawɗo ittude milliard uji hokka baba ma kono baba ma ƴeewan ƴeew dindam hakkudam e makko no horsinimi jooɗata ko yontere noddani so woni caggal wiide so woni ɗo hen ene noddami ene namno kam somi noddi mi meeɗa noddude téléphone bama ha yi bon fogal hay somi noddi mi heɓano noddi taka faami ɗum tan ko yettere Allah vraiment mi weltanima on eɗen ñaago Allah tan yo Allah junno badde makko yawta kayama Allah mona seedi kala to min mbawi darade mi haali ɗum ñanden woni Medina Gounass Daka min yeehi Daka min dari fof min ñagani baba ma yo Allah junno badde makko kala to min mbawi min meeɗa finde subaka min ñaago Allah taw min mbaɗa min baba way kono ɓerɗa men inen jiidirni wallahi mi meeɗa finde subaka taw miijani koye nder ɓerɗa ɗo woni a faami donc yettude Allah weltare mawde feewi aɗa hirani onon noon no mbiyeɗa ndege min noon Nah,